Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windaka TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi caggal calminal noon ko yettude Allah tigui dokkude kattande e bawal ha gartuɗen émission meɗen fodde noon waɗanta on ɗum ko Moussiba debbo mo hoore fonde Thilbumi Diaby ɗum noon on jarama e partage moɗon e yebde émission ngaji dogoji toon to Windaka TV ɗum noon oɗon ñaaga onon so tawi on jeeɓi vidéo mbaɗon abonné mbaɗon partagé mbaɗon like nde wonno eɗen gandi ko ɗum woni ko ɓeydete en no fewi ko wona ɗum ko noon émission meɗen fodde arti koye fannu goɗɗo holyon fannu nde wonno eɗen gandi mum foof so andi fodde mum ma won ko waɗani walla ma won ko jombi wadde nde wonno eɗen gandi eɗen e lewru décembre ɓoyata 24 décembre naten hen ɓoyata kadi 31 décembre ala nde wonno eɗen gandi enen ken julɓe eɗen gandi kadi koye leydi e diine gonɗen wonko ganduɗa eɗen poti wadde ɗum kono wonko ganduɗa kadi aussi ene hessini e julde wiyede ene waɗa ɗum nde wonnoon hande ko ɓuuri hen hewde enen e nder koye men enen wiyoɓe ken julɓe ko enen ƴetti ko ganduɗa hono ɗum woni 31 décembre ko enen ƴetti kadi ɗum woni 24 décembre mbaɗɗen ɗum ko enen jeeyi te enen ɗum ɗon en jeeya eɗen gandi ken julɓe en jeyɗen ko nande juldeji meɗen ko nande e mawlidaji meɗen ko nande événement uji julɓe ko ɗum woni ko jeyɗen kono eɗen gandi ɗum kam wona ko men kono en ƴettiri ɗum doole eɗen mbawi wiide ni joni ustima no fewi kono ko siftinde bandiraɓe tan e haaldude e bandiraɓe yo mbattu hakkille no fewi ha tenti noon e sukaɓe ɓe ganduɗa hande so tawi 24 yonti tan kañumen kala no dañiri ene moƴƴi kala moyen no dañiri ha jalta tan jaaha gammoya ene moƴƴi won hen jaaha ñamloyo won hen ko sehilaɓe mumen mbaɗa min proposé haalnam ko jiɗɗa haalnam no jiɗirɗa mi waɗiranma hono noon kono eɗen gandi so tawi a waɗi ɗum a nanni junggo ma e jeygol nde wonno ko ɓuuri hen hewde so tawi jomum sonnima ɓe potmi wiide noon sonnima greffage sonnima robbo sonnima paɗe wi yon jaadu ko ɓuuri hen hewde so tawi on jeehi rokkam mi rokkuma mi waɗanima ɗum ɗo annen alay saago annen wooda ko mbaɗanɗa ham ɗum noon alay saago jinnaɓe goppa hen hakkille no fewi ndena sukaɓe mumen kadi mbajo ɗumen no fewi ganda ɓiye holto yahat e holto natata ko ɓuuri hen hewde bandiraɓe e musidɓe tedduɓe hay so tawi koye jinnaɓe a yiya so 33 décembre yonti tan walla so 24 décembre yonti ko jinnaɓe e koye mumen kamɓe mbaɗata ɗum feete noon jeehe coodi e guertoɗe no dañirɗa fof no moƴƴi so tawi a ñamli so tawi a lijjit so tawi a ñaagoyi kala no mbawɗa wadde tan mbiyata ko alay saago defa hirande sa defani tew tan alay saago ƴewya guertoɗe defa no mbawɗa dañirde fof ene moƴƴi won hen ni mbaɗata proposé ko sukaɓe mumen yo jaa lijjutoya gadda so tawi aɗa wiya noon ɓiye wiyata ko ko ñalawma moƴƴo so tawi aɗa waɗoyi noon ɓiye wiyata ko min wadde so hirande defama deftama ñamama wadde somi waynima nenam o pat kam mi yaaha ɗum no alay saago ne hen sukaɓe meɗen ganden 31 décembre en jeeya ɗum 24 décembre en jeeya ɗum sa welama noon a yiiɗa ɓesgu ma yaaha a yiiɗi moftude ɓesgu ma ha joni aɗa wawi ƴettude peroɗa sababude hoɗum sababude ɓesgu ma oto ya ene yiloyo ɗum banggue goɗɗo sababude hoɗum a yiiɗa ɓiye yaaha waɗoya ko boni walla yaaha waloya ladde ɗum kam sa welama mbaɗa veillé cooda mewma cooda guertoɗe ma beltina sukaɓe ma mbasa yaltude kono enen ko ɓuuri hen hewde en goƴa jomum yaaha ha 3 heures du matin ha 4 heures du matin taw aɗa andi mo yaade o kañum sonni ɗum ko ɓorni ko aɗa andi mo yaade o kañum sonni ɗum greffage saabu ko tampini sukaɓe rewɓe joni ko robboji ko tampini sukaɓe rewɓe joni ko jomum sonno ɗum fodde 150 000 portable uji e ko nandi hen andu koye so tawi jomum yalti ene wawi wadde ko ɓuuri ɗum bonde ɗum no alay saago ndentoɗen sukaɓeɓe kañumen yo jogo fulla mumen jogo fayida mumen wona neɗɗo jaltuɗo foof boni ala wona jaaɗo fijirde foof boni wona jaltuɗo bowol foof boni kono neɗɗo kadi yo andu valeur hoore muɗum anda kadi ko jeeyi anda ko jeeya kadi ko ɓuuri hen hewde sukaɓe hande ene mbaɗi osé ɓe ponno wiide noon ɓornoɗa ko boni bettoɗa jinnaɓe ma jaaha lawol ma ɓornoɗa ko boni bettoɗa huddimma jaaha lawol ma ɓornoɗa ko boni jaada e suka ma te eɗen gandi debbo so tawi wonno mbaɗa tan an waɗi provoqué gorko o nde wonno gorko ko gorko tan gorko jiida e debbo ko ponnoɗa moftude e hoorema ko ponnoɗa rende e hoorema so tawi a yaltini ɗum a holli ɗum gorko
banda men so tawi yani e dow ma ko an waɗi ɗum noon ko ɓuri hen hewde walla koye 24 décembre walla ko 31 décembre so tawi eɓe jahata ɓe mbiyata e ɓornuɗi ɗi ganduɗa hoore ma wona ɓornugal julɓe on ɓurani mi ɓurani on andude ko kalami ko onon ɓuuri andude ko kalami ko jomumen ille ko ɓorno ko waɗi correcte ɓornata ko waɗi correcte jiita ko ɓuuɓi ko foof ko tubaji dabɓi sufisaji dabɓi waɗa robboji dabɓi ɓornoto ala waɗa provoqué bandam en ken julɓe ganden ken julɓe ha tenti enen jinnaɓe ɓe mbajoɗen sukaɓe meɗen nangen sukaɓe meɗen e nder galleji ɗi so tawi en mbawa nangude ɓe e nder galleji nodden ɓe mbajoɗen ɓe ganden 24 décembre ko woni hen ko gandinanmi kadi 30 décembre ko woni hen ko neɗɗo wona yalti tan boni noddu ɓiye mbajoɗa ɗum kalda e muɗum donc ɗum kadi ene ɓeyda hen no fewi kono yimo woppu tan yo wat ko weela ha tentino waɓe no ummusi bayen so 31 décembre yonti tan jiiha mbiyata ko ɓiyam ya sonniyam guertoɗo walla ya sonniyam haɗama yaltude ɗo henne kay a woppanan min ɗo henne meew walla a woppanan min ɗo henne boisson nde puɗɗa yaltude walla sodan min fruit e ko nandi hen ɗum ko so tawi aɗa wiye noon ɓiye min koye wadde ko gonmi e dow majjum ko ono moƴƴi bandam yen ndenen koye men no fewi ay nden yimɓe ene mbawi yaltude debbo e gorko ene mbawi yaltude jaaha mbalda ha weeta tawa haydara kewani toon kono ɗum hande ñalawma hande o ene saɗi nde wonno hande sukaɓe rewɓe hande ene mbaɗi capable no fewi ille ɓe jaaha soɓe mbi eɓe jaaha manam soirée ala ko appartement ji mbaɗɗi meublé ko toon ɓe paayi ala sago ɓe ndene no fewi eɓe ponmi wiide noon hande kam aduna o hande koko bonni ala ko bonni ɗum noon so wona won rewɓe ɓe ponmi wiide walla won worɓe ɓe ponmi wiide ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe nanguen sukaɓe meɗen e 24 décembre he gandinenɓe kadi en jeeya ñalawma o en jeeya lewru ndu seɗen jaaha jaren hen jaam jaam mbaɗen hen jaam jaam en kaɗaka ñamde hen guertoɗe en kaɗaka nosde hen kono wadde hen kadi ko enen jeeyi taw en jeeya ɗum ko probléme ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi duwanima dendagal cilonnaɓe foof no potirno ha tenti e bosenaɓe foof eɗen gandi émission fodde e wayri wadde nde wonno eɗen gandi Racine Sall ko sehil ko guiɗo kadi équipe Windere TV foof ene duwano on nde wonno ndeysan eɗen gandi ko sehil ko guiɗo kadi ha tenti e ɓe ganduɗa hoorema ko équipe Windere TV ɗum no en duwanima dendagal bandiraɓe makko kala kono en duwonto Mariame Sall gonɗo toon to France e dendagal ɓe ganduɗa hoorema ko bandi ko yen ɗum noon mi rokka on rendez-vous inchallahu rabbi e émission goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama